Waylugol duuniyaaru ko yaawi. Waylu-nde anndal e ɓantaare haɓɓondirnde e gollitirɗi ko walaa nanndi. Big data, artificial intelligence, cloud computing, Waylugol technologii ɗo sankiti haa lesɗe duuniyaaru e waylugol gonuɗum. Jooni yimɓe ɗo yi'a torra, Waylagol wakkatiiji, majjere daabaaji e fuɗngooji, ustaari daraja leydi. E wakkatiiji ko wooɗay ɗo ɓeyda ɗuuɗugo. Haandi hakkilna leydi meɗen e tabbutungi jonde jam haa duuniyaaru. Woodi haaju kawtal hoore hakkunde lesɗe duuniyaaru. Min lorna hakkilo haa kuuɗe meɗen heɓa ɓesda waylugol haa duuniyaaru. Yumma jokka yaalugol man. Ha kilomitare temeɗɗe nogas hedi hirna wuro Phnom Penh. Hanjum dengu kampong Speu anda ɗum be demri ɓiɓɓe leɗɗe mangoro. Nokkuɗo ndemal ko mawni holli alama soppere ɓiɓɓe leɗɗe ko heewi. Hande ndemowo ɓiɓɓe leɗɗe Samba leldan ɓiɓɓe leɗɗe maako ha kampani wa China ɓadi ɗum. E jarribi ɗuɗugo woɗugo enda kam. Samba heɓi sori mangoroji maako. ɓaawo mande anditirɗo RCEP ɓiɓɓe leɗɗe Asian wawan nata China wala ɓerdari ceede. To ɓeydi yokkugo Samba laaɓi wurtingo ɓiɓɓe leɗɗe maako, amma bannin man tokkay ha ɓaawo ɓe harmini mangoroji maako ngam ɓe naftori laaɓi ndemal jamanu. Leɗɗe mangoroji maako ɗo wonna ngam dabbaaji. Mangoroji man ferotindiri ha mawnugo yottay himɓe sooda. Wakkati likitajo leɗɗe wari diga China o waddi wallinde e Waylagol ha nokkundemal Samba. 我们的芒果采收以后出厂不能带枝条，不能带叶子。那你呢？今天采摘的是哪一个区的芒果？是什么品种？你要做记录。 Diga fuɗɗorde kettol e ɓoftugo moɓugo laaɓi laawi e wurtunki lesɗe yaasi. Cheng Jisheng wolwi yondal leydi China ha natingo ndemoɓe Samba ɓiɓɓe leɗɗe. Ɓe yaɗi laaɓi no keɓata ninal man. 你要科学合理的使用农药，那对于肥料的使用也是要科学合理的，要建立一个符合中国标准的，应用良好农业操作规范的一个果园的种植栽培制度。 Yondal didirgal e laawol haala tatoɗo laatan dilluɗe ha Samba. Ha nokku jarriboje ɓiɓɓe leɗɗe man ferotindiri ha yondal ndakam e goba. Holli ko sendiri ko laari e ko mbeli. កន្លែងដែលយើងពិសោធន៍មើលលើសាច់ស្វាយនេះគឺជាប្រភេទសាច់ស្វាយលេខ1ដែលវាត្រូវនឹងសង្តានខាងរោងចក្ររបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងគឺបងមើលប្រៀបធៀបមួយជាមួយសាច់ស្វាយនេះទៅគឺវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាគឺលក្ខណៈបែបនេះគឺជាប្រភេទស្វាយលេខ1របស់ខាងពួកខ្ញុំជាកន្លែងទៅឧបករណ៍ពិសោធន៍ Min ɗo taskiti dow bannin man. Samba ɗo taski hakkilingo ngesa maako kadi laaɓi ko wooɗi kuuɗe maako wallan himɓe maako bo mara barka. ទៅស្រុកចិនបានច្រើនហើយមានការរីកចម្រើននឹងក្នុងការនាំផ្លែឈើចេញទៅប្រទេសចិនអញ្ចឹងណានិយាយពីចំណូលវាមានការកើនឡើងព្រោះតើកាលណាមានរីកចម្រើនចំណូលមានការកើនឡើង Hande ugu pailian woni woyla wala ɗum hirna leydi Cambodia. Min daari ndemal ɓiɓɓe leɗɗe longan hanjum ɓiɓɓe leɗɗe tataɓol ɓuri ɗuɗugo ha leydi Cambodia. ɓe ɗo leyda ɗi leydi China ɓawo ayabaji e mangoroji. រយៈពេលកន្លងទៅខ្ញុំបានស្វះស្វែងរកពីមិត្តចិននៅការនាំចូលដោយផ្ទាល់នៅផលិតផលរបស់កម្ពុជាចូលទៅកាន់ទីផ្សាររបស់ចិនដែលនាងចាប់មើលនៅពេលដែលមាននេះបាននាំចូលទៅប្រទេសចិនប្រជាជនចិនពេញនិយមយើងមានកិច្ចព្រមព្រៀងរហូតដល់3កិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីអាស៊ានចិនក៏យើងប្រើកិច្ចព្រមព្រៀងអាស៊ានតែបានចូលជាធរមានរវាង15ប្រទេសតែមានទំហំប្រជាជនជិត 2000 លាននាក់ក៏យើងកំពុងប្រើហើយកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីកម្ពុជាចិនក៏យើងប្រើនោះហើយជាកាលារវត្តភាពថ្មី Illahi tande ujune ɗiɗi e sappo e tati ɓiɓɓe leɗɗe Asian himɓe China nyami ɓeydi daga 53 yahugo 52 e 13.
bellum ɓiɓɓe leɗɗe ɗo kawta hoore himɓe woytina ngendam maɓɓe no leydi china ɓeydata maɓɓutuggo luuɓe haa lesɗe duuniyaaru lesɗe ɗuɗɗe ɗo ɓesda naral hakkunde maɓɓe be china. haa lewru joyapru dungu fuɗɗi haa leydi ghana ɓe fuɗɗi dabare ɓantaare ɓeydugo nokku ndiyam tema ɗum laatan nokku laana ndiyam yoɗude ko ɓuri fuu mawnugo haa wayla-wola ɗum hirna leydi ghana amma hunduko ndiyam man laati nokku mawnde mari dabbaaji ndiyam woni Gulf of Guinea. wakkati aniya kuuɗe man fuɗɗi haa hitande 2019 sawrugol waɗama hakkunde kuuɗe nyiɓaalu man wonnan nokku jonde dabbaaji ndiyam. haa hitande 2019 kawrital huwoɓe china haabo ngari ghana ɓe huwi nyiɓaalu tema haabo ɓe tabbitini kuuɗe man timmi jam wala ko heɓi dabbaaji ndiyam. kuuɗe yamfa hanjum o wanca o tara o hakkilna nokku man wakkati ɓe yi geraɗe kunkuru fuu mawɓa hakkilna geraɗe man. yamfa hanko woni mawɗo nokkure kuuɗe hakkilingo leyɗe e himɓe haa ghana. Oh, I saw it. Yeah. Okay. I prepared the sound. I need a sound dry. nyiɓaalu ɗo ɓeyda haa tema haabo naniɗo haala kunkuruji ndiyam manesa kawti be himɓe china haa kawrital huwoɓe woni hunduko maayo. ngam tabbitina haala renugo e hakkilingo geraɗe kunkuruji sankiti himɓe huwoɓe haa hunduko maayo huwoɓe les manesa subti babal boɗɗum heɓa fuɗɗa durugo kunkuruji. 所以像这一片这个都已经在施工区范围外了。我看这一块的话比较合适。 didol kunkuru maran kecco ɓernde haa ɗo handi babal man deƴƴa bo hisa nange hoɓɓere man naftora jarandi jorndi bo ɓamta ɗum towa tara haa subtugo kare nyiɓaalu huwoɓe man naftori be jamdi. 44 here. Okay, I think he's okay. Later we will cover some of it. Okay. Take the X. 4. haa nokku hunduko ndiyam nyiɓaalu tummude mawndi marndi tawnde 1,150 fuɗɗi be gonga haa nokku durugo kunkuru geraɗe kunkuru ɗon ndena maɓɓiteego. ɓaawo nyalɗe 45 yahugo 50 ɓikkoy kunkuru arande wurti haa wakkati nyiɓaalu man ɓikkoy kunkuru ɓuri 12,000 min keɓi haa ɗo. Release them, let them go back to the sea. Find the job. You're not sure who? Yes, father. kunkuru peton heɓi fuɗɗorde naatugo maayo ɓaawo duuɓi 10 ɗi wartan haa ɗo ɗi rima geraɗe wala timmorde. haa nder maayo mawnde luggunde e kosoyeje mawɗi e nokku gulɗum haala wonnitinde leydi dasi hakkilo duuniyaaru heɓa wartira daraja leydi. haa woyla leydi africa woni laamorɗe morocco leydi wondi woni sahara desert haa nange woni ko heewi hokki laaɓi kawtal hoore kuuɗe hakkunde laamu morocco e walde gofnerameji leydi china ɓeɗo tammi ɓeydaari risku haa nduuɓu 2025. kuuɗe arande fuɗɗi haa hitande 2015 nokku ngu leefinange nawtortaki himɓe china nyiɓi nanndi pindi sunflower ɗo ɗelka haa sahara daruɗe 9,400 ɗo tokkindiri haa puɗal nange e janal nange. nyiɓaalu mitere 248 ɗo jaɓa nange man nokkure mawnde wala ɗum dow hecta 1,400 ɗo nder nokkuji hiite mawɗi haa duuniyaaru. haa nyimalu man china naftori anndal jamanu hokki leydi morocco kare kuuɗe diga shandong masinji diga hunan ɓoggi ɗuɗɗi diga jiangsu
luttuɗum kare maadi diga Chongqing, China holli bawɗe e kare kuuɗe ko ɓuri fuu woɗuɗe haa nyiɓugo nur. Jangla haa nokkure nyiɓugol hiite lantarki woni Shandong o waɗi duuɓi 7 o ɗo huwa dow jaharel yeeso projende diga fuɗɗorde. 当我看到整个项目由刚开始的荒芜到慢慢建成之后，我会感觉到自己的存在是有价值的。 nyiɓalu nokku CSP Nur ɗiɗaɓol e tataɓol timmi haa hitande 2018. ɓaawo timmol kuuɗe man kawtal leydi China narri haala resa himɓe hakkilinoɓe. Jangle ɗon nder himɓe man. 我找一个人跟我上去看一下。So can you go with me to the roof, help me check the machine for air conditioning? OK OK OK。 项目是非常需要光和热的，但是对电力设备来说，光和热是一个很致命的存在。所以这些区域我们必须去保持它的一个温度和湿度在一个正常的合理的范围内。 Dewguman ɗo mara saha nange 3 haa nduuɓu e nguleefi yottata dawal 95. Nokkuje nyaɗɗi marɗe nguleefi ko towi ɗo wonna gollitirɗe. Hakkilingo ko woni hanjum woni kuuɗe Jangla. I think we try our best and it can move. Okay. Okay, yalla. Yalla, yalla. Dole tokka lartugo nokkuɗo je duuɓi 5. Kuuɗe bana ɗo ɗuɗai fe'ugo. 现在我已经把直冷水的防冻阀打开了。降到河里的时候，你告诉我一下，好吧？行，现在开始降了，已经开始降了。因为再好的设计嘛，它也会出现与现场会不相符的情况，尤其是咱们这种就是很极端的这种天气状况，在现有的设备的基础上，我们用一个更好的方法，对，而达到一个我们想要的一个效果。 nder duuɓi ɗiɗi nyiɓalu nokku Nur hokki himɓe ɓuri 7,000 kuuɗe haa wuro man. ɓaawo kuuɗi duuɓi 5 himɓe China man ekkitani himɓe wuro man haala hakkilingo nokku Nur. ɗum projet ko mawni hokkan hiite lantarki haa ci'eji ɓuri 1 million. Himɓe leydi man fuu seedi kayafi ɓantaare haɓɓondirnde e gollitirɗi kesum bo ɓeydi ɓantaare ɓiɓɓe Adama e hiite lantarki ko laaɓi. Jooni haa leydi Morocco, Jangle mo huwi je duuɓi 7 o kabdi o keɓi debbo haa nder Sahara Desert. It's the perfect person I meet in my life, and it's like it's my superhero. Hidde ko hitande 2023 timma kawrital himɓe China accan leydi Morocco. Laawol hotugo maɓɓe leydi China tokkan hedi Hami Xinjiang. Haa ɓadi ɗum ɓe ɗon nyiɓa nokku nguleefin nange nawtorteki ko mawni. Didol majum ɗon nder kawrital himɓe nyiɓi nokku Nur haa Morocco. ɗum hokki ɓe dama ɓeddari anndal gollirangol e ɓeyduki daraja kuuɗe leyɗe duuniyaaru wonni nokkure renewable energy. Chinese concept of ecological civilization, there was already a commitment to make the Belt and Road Initiative green as possible from the beginning. But now that commitment is even stronger, because it's not just about making the BRI green, it's actually about making the BRI contributing to a global green agenda, and both in terms of climate and in terms of nature. Lucid mountains and lush waters are as valuable as silver and gold. And after that, we have seen a new development trajectory in China, not polluting growth, but green growth, not just growth, but high quality growth. I believe that Green Belt and Road is one of the most, maybe the most important development path for the entire world in the future. Illa hitande ujune ɗiɗi e sappo e tati leydi China e lesɗe 31 feere fuɗɗi kuuɗe kawrital Belt and Road Development. ɓe heɓi kawtal hoore kawrital Belt and Road International Green Development ɓe kawti himɓe ɓuri 150 diga lesɗe 14.
ɓe anniya kawtal hoore walla gollirgol sustainable development goals hidde ko hitande 2030. Bangkok wuro marɗum jamaje ɓurɗe motoji ko heewi ɗo dasa tundingol piiki ha wuro. ใช่ครับถ้าเปรียบเทียบกับรถ Tanati marɗo duuɓi 59 oɗo laanya himɓe be moto ɓuri duuɓi ɗiɗi o neɓay o fuɗɗi yiɗugo laaɓi laanyugo moto hoyuɗe o wayli moto mako inga yarata nyebbam be moto leydi China naftoraɗe hiite lantarki. Moto naftoraɗe hiite lantarki ɓuri tabbitore hakkilo Tanati waali. ก่อนที่ผมจะซื้อรถ EV ของจีนเนี่ยผมได้ทำการศึกษามาประมาณ2 ปีแล้วได้ทำการทดสอบหลายๆแบรนด์แล้วก็เปรียบเทียบถึงราคาสมรรถนะแล้วก็การคุ้มค่าในการที่ซื้อมาเพราะว่ารถ EV จากจีนเนี่ยในราคาที่ถูกกว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ดีครับผม Ahitande 2023 jahali hoɓɓe wartan ha leydi Thailand Tanati yiɗi naftira ko laati heɓa soda moto kesa haala hoɓɓe heɓa darjina lumo mako. Thailand ɗo yaha wartugo lumo mawnde je motoji leydi China nafturaɗe hiite lantarki. Manda anditirɗo RCEP maɓɓiti laaɓi lumo hoyuɗe. Jooni woodi kompaniji China nayo ha leydi Thailand mari daraja ceede ɓuri yuan miliyar 15. Kompaniji feere-feere wolwi haala anniya maɓɓe nastugo lumo leydi Thailand. 2023年，随着 RCEP 的全面实施，有更多来自中国的零部件进口关税得到了下调，“一带一路”倡议下推动的政策红利，大大提升了我们企业的投资信心和市场竞争力。 No kompaniji China taskitini luuɓe e anniya tabbitingo motoji nafturaɗe hiite lantarki leydi man ɗo ɓeyda dabareji haala luuɓe e wangunki laabi nawturgo luuɓe hoyuɗe bana caahu ceede e lestunki ceede soodugo moto. ซึ่งแน่นอนว่าบริษัทจีนเนี่ยก็วันนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำของอุตสาหกรรม EV ในระดับโลกนะครับเป้าหมายสำคัญของประเทศไทยอย่างที่ผมได้เรียนไปนะก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าจากนี้ไปบริษัทรถยนต์จากจีนเนี่ยก็จะมีการทยอยเข้ามาลงทุนมากขึ้น Afghanistan leydi marndi tarihi dow buulol silk naati ɓilla sonderento ɗum wala kerol ɓurna himɓe leydi ndi fuu ɓurna ɗuɗal maɓɓe hasre 85 ɗum talaka en waɗugo daage juuɗe hanjum woni firisku himɓe leydi Afghan ha kampani wan gonga Kabul ardiɗo wala zida ɗo yawna ngam taskugo kareji lumo ngam yarugo kareji ujune dayɗum kareji o taskitita man ɓe hollande ha mofre mawde je filuɓe ɗum lesɗe duuniyaaru feere-feere ha leydi China nde warti ha mofre luuɓe man ha hitande 2022 nastingo be wurtingo kare kanjum laati ko ɓurɗa hokkugo himmitidinare. پروگرام ما 100% است که ما بخیر با دوباره بخیر اشتراک بکنیم خاطر دستاورد خوبی داشتیم و این دوره بالاتر از نقش‌های جدیدی را در کار انداختیم آدرای جدیدی را گرفتیم که دیزاین‌های جدیدی را کار میکنیم moy fu a company wanga ɗo tefa laabi no hollirta kare nde je ko waddanta ɓe sodoɓe hesɓe daga CIIE. Woodi deral kilomitere 5,000 hakkunde Shanghai e Kabul banta walizida fanhui ɗo sukli taskutuki ngam CIIE hanko woni hankalinta hosugo himɓe ngam filuji ndi lesɗe wajiti jaharal noy o waɗi ngam filuɓe. 我们的整个的招展力度就更加加大。主要的一个表现方式呢，是因为我们加大了这个走出去的这个招展力度。到目前，我们已经组织了这个10几个团组出访。Dogginte ha lewru fuu taskaram CIIE andama ha lewru November ha yake adunaru ɗum doggini lamar filuɓe duniyaaru ɗum laati banta yandere nde hawri China e leyɗe duniyaaru denta ɗum acci himɓe leydi China soda ko mari haaje na sey to ɓe acci leydi maɓɓe ba. Taskaram CIIE wangini no ɗum dogginta filuɓe ɗum hawri e lesɗe famɗa jaharal yeeso. Kala hitande fuu taskaram filuɓe man ɗo hokka ɓiɓɓe luuɓe danɗe kese ngam wallituki fiiji luuɓe maɓɓe ha China e nanta luuɓe duniyaaru. Ngam konu compagnie o walizada heɓi jaharal ɓawo ha duuɓiji sali ngam majum sende o ɓeddi suklere ngam fintinki huwoɓe maako temerre
oɗo daami masin ha hitande ujunere ɗiɗi e nogasɗe ɗiɗi o tefi danɗe kese ha CIIE be wallinde embassy China ha Afghanistan. O heɓi coggu masin no o tammai ɓawo o hoti saare be coggu ɗuɗɗe. Walizada yawni ɓeydi mawnugo kampaniwa maako. O hoosi himɓe kuuɗe. O leldi himɓe ujuneje kareji maɓɓe. Goto maɓɓe marɗo inde Ilyas wari kampaniwa maako. Ha kampaniwa nga oɗo heɓa riba ceede Afghanis ujune 7 ha lewru. و در شرایطی که شما میفهمید افغانستان فعلا شرایط کاربار بسیار کم است و بیشتر جوانای ما بیکار است و همین کار قالین صنعت قالین باعث از این میشه که ما در اینجا کار کنیم و یک پول عاید داشته باشیم. Daga leydi Asia yahugo Europe, daga funa leydi Africa yahugo Andes, yimɓe luuɓe lesɗe duuniyaaru fuu heɓi luuɓe kesi ha CIIE. Asima woni Africa soodi ɓiɓɓe leɗɗe lumburu ha wuro maako ha aran CIIE. Lum maako ɓeddi ha nduɓu arande. Goɗɗo lumo Spain Miguel maɓɓiti lumo mbal kesum ha CIIE. O heɓi ɓeydari daraja lumo keɓal ceede. Oɗon mayajjingo lumo maako be ceede yuan miliya 185. O nyiɓa ngesa lumburu ha leydi China. Lemburu ha leydi Chile hanjum woni nokku mawnde wurtinta ɓiɓɓe leɗɗe ɓawo CIIE arande. O metai luutugo luuɓe expo. Jooni ɓiɓɓe leɗɗe ceeri kampaniwa maako sorini China waɗi hasre 82 je coggu maako fuu. Ngam o lorna hakkilo ha lumo maako, Graces yaari iyalu maako joɗa ha Shanghai. CIIE, it's basically the opportunity for foreign companies to show their products, to become well known in the Chinese market. We have been part of it. Mr. Xi, he's very wise, helps business worldwide. He said it's key to be here. China has very powerful export industries, the world's most successful goods export industries, and therefore there could be a danger that China would simply develop its exports and not develop its imports, and therefore it's very good that China has taken very conscious steps to make sure that the trade goes in a two-way direction. And part of that is by having the import show. And therefore China has shown in the real world that it's interested in two-way trade. Afombina koseje Himalayas. Kala fajiri fu koseje man ɗo wangina Waylugol wakkatiiji. Below the topic, there is the text. Duubiji seɗɗa ko sali, mallumen ha lekkol Srikari Davis School heɓi gollitirɗe e jangirɗe kese, amma ngam internet woɗay e wawata nafturgo gollirɗe man. Ekkitugo haala duuniyaaru ha internet hanjum woni yelaɗe ɓikkoy. Ɓoggi optical cable China Nepal sali hedi Himalayas ifti diga Geelong port ha China. त्यहाँबाट चाहिँ इन्टरनेट नेपालमा आउँदाखेरि ट्रान्जिट डिले यसलाई ल्याटेन्सी एकदमै कम हुने भएको हुनाले क्वालिटी अफ इन्टरनेट पनि राम्रो हुन्छ. Hado hosere woni kombi Srikari Davis School. Soro telefon kesum towndu ɗo dari. Anjum gotel nder soroji telefon 450. Ɓe nyiɓi 4G network be kawrital Telecom China e Nepal. 目前99%的基站呢，我们是已经这个正式上用了啊，那么覆盖了尼泊尔总共77个所有的77个虚线。 Jam nyiɓɗi internet leydi China, yimɓe wowi internet ji marɗi sembe walli hawti Nepal be lesɗe duniyaaru. दुई देश बीचको आपसी सम्बन्ध, दुई देश बीचको आर्थिक सम्बन्ध, सांस्कृतिक सम्बन्ध लगायत विकासका धेरै कुरालाई यो इन्टरनेट कनेक्टिभिटीले महत्त्वपूर्ण फाइदा पुर्याउँछ भन्ने मलाई लाग्छ. Lagos, Nigeria. Andrew, who expressed rivalry ha company wa Chinese. Internet man walli mo ha kuɗe mako. Boke balcede mako ɓedi ɓuri je bandiraɓe mako. Taught me how to do business.
since I signed the bike as independent rider. I manage it as my business. Everything changed. The way tifu motoji temere ɗo yila dow laabi Lagos. Min ɗo hosa kare man be bokoti marɗum darnde koyngal ɗiɗi. Hakkilo min wayli diga limse e kare nyamdu yago kare jamanu marɗi daraja bana telefonji e kareji jamanu. Hundeji seɗɗa ɗo tabbitini Waylugol ɓantaare haɓɓondirnde e gollitirɗi waddini Nigeria. Min giyalay arduɗo company wa Speedup woni Nigeria. O wari lesdi Nigeria ha hitande ujune ɗiɗi e nogas. O wari leydi Africa nano o nomi. Adadu naftiroɓe internet ɗo ɓeyda ko yaawi e luɓe be China fu ko mawni. Ko non fu ɓeydari company o man yottai ɓeydari no kuuɗe man woni ha lesɗe yaasi. 中间是有巨大的市场，所以我们进来之后呢，就会发现需求量特别大，这个时候就需要有企业进来进入到这个市场。Ha arande yimɓe ha Speedup Express yottai sappo, amma ɓe fuu ɓe heɓi ɓe ekkiti kuuɗe ha company wanga wakkati ɓe ɗo leydi maɓɓe. Ɓe taski nyimmugo laabi company wa logistic China boɗɗi ha ɓe woni. 在我们来之前，本地怎么发快递的？他们是拿大头笔，在箱子上写个名字、张三李四、电话号码，通过大巴车发走的。大家去大巴车站去取，或者去物流公司那里去取。我们来了之后，我们复制了中国比较先进的一些模式，就是贴片快递面单。 Kala ɗakel express delivery fu wodi dewtere windirde ko waɗi to ɗon nder anniya Speedup Express ardini. 它的模式海外仓加上本土的最后1公里派送，这是最吸引我的。Gao Chengxiang hanko woni arduɗo resirɗe lesɗe yaasi Speedup Express. ɓawo duuɓi tati nder lumo ɗo e ɓawo anniya ɓeydugo resirde tati fu oɗo habda be ɗuɗugo himɓe. 目前呢，我们海外仓从22年的年中的时候，我们就一直处于爆仓状态，好多的客户的货物进不来。 John goɗɗo Nigeria o jangi o jooɗi ha lesdi China je duuɓi sappo e tati. Ha wakkati man o warti sobajo Gao Chengxiang. 他叫什么名字呢 Friday. I have one person not enough. The more hands for him. Yes. It's because of after that problem last time. Him and Kalama. John mo hoti Nigeria duuɓi ɗiɗi ko sali. Gao Chengxiang ƴewnimo o hakkilna resirde company wa maɓɓe. With time, you begin to know more about the work, and you begin to see how good is the company, how the work is going. When you know more about the work, you start feeling happy about the work. Jotta duuɓi tati sali mo resirde woni company wa e huwoɓe ɓuri himɓe ujunere. ɓeɗo huwa be himɓe nder wuro nokkure resirde kare ɓe heɓi express delivery hamɓe je. I will build my career with Speedup. I continue with them to build my career. I hope to see more benefits from Speedup. ɓantaare men heɓi daga China hokki Nigeria dama heɓugo conveyor belt ha companyji logistic, scanner arande e nokku fiyugo téléphone arande. Jotta yimɓe wawan fiya téléphone nana ha kare maɓɓe woni e wakkati kare maɓɓe yotti. Wakkati coggu online fu usti diga lebbi 9 yahugo balɗe 9. Ngam ɓeydari kuuɗe be Chinese, kampaniji express delivery ha Nigeria ɗo ɓesda woɗugo. Ha wakkati gotel babe ɗuɗɗe fuɗɗi nafturugo ɓantaare internet. For billions of people, the pace and scale of sustainable development is reliant upon digital connectivity. Digital Silk Road woni hedi Himalayas, tokki hedi leyɗe Asia e Africa e ɓeydari jaharal yeeso lesɗe. Lesɗe ɗuɗɗe ɗo hawta hoore huwa dow laawol ngota. E laawol jaharal yeeso e ɓantaare tabitore heɓa tabbitina ɓeydari ngurdam e ɓeydari green development heɓa wasdanen sa'a jawdi.